en jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe baɗowo ko foti waɗande foti waɗa ɗo foti taw waɗiri kono fotiri. kissal ñiɓngal e yurmede yanje yo gon e lulaɗo ɓurɗo windere. Jotto kala dewɗo moƴƴere ha ñalgu padagu ngu wona kaytowu. Musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe haalirde Aañam ɓamti pulago Aañam Yeroyaaɓe, on kofnama kofli pulfuli, kofli giɗgol, kofli jokkere enɗam. Sikki ala gena moƴƴo o newnani en hande ñallal dewo hoore biir 18 lewru morso woni 7 ɓuru hitande 2021 artude e yewtere men gosoraɗo serata e lawdi nde waɗante en musidɓe men lamtoro salabdul toksil mo ndulumaji demɓe alhaji ali bamo ɗalhaya e jeejengo takko wuro e min giɗo mon Ibraahiima Umar KAN Katante Leñol mo Aañam Yeroyaaɓe, tonngoode ɓolum 7 jeegom e 3 4 e 4 ɗiɗi e 3 jeeɗiɗi e jeenayi. Musidɓam tedduɓe, tiitonde yewtere men hande wiyete ko ndungu uri. Sen mbino ndungu uri ma ɗum jangin en ko heewi, kono hande ngandi yewtere nde jiɗɗen ko haalde goto yontaɓe leñol ngol biyeteɗo Alhajji Daɓɓo Njaay, gandiraɗo Alhajji Njaay, joom 2STV, joom Wudduru e Lewe Njayɓe. Musidɓe tedduɓe, gaaci belɗi duusoji yewtere nde ko teddungal gueɗo men Baba Ndongo mo fanay ndoro galle Allah ana jogani en kaɓirɗe ɗe to gendiji dentuɗi Amérique. Aissata Diallo debbo gendi fuɗɗi bela haalirde Aañam mo lukseba gorgole balle walalde. ana joɗani en to Espagne lamtoro salabdul toksil mo ndulumaji demɓe. wonani en gendi Italie ko Abdoul Wahabu KAN mo Aañam Yeroyaaɓe. wonani en to gendi Sénégal ko Abbas Malal Abbas mo cuuɗi men Ndendori e Kajja Jibi Joob saggitorde fulɓe mo Aañam Golisare. wonani en ɗo e gendi Waalo Fendo ko gueɗe men Aminata Siré Basumel Bandu Boolo mo Seeno Paalel e Aañam Yeroyaaɓe. bandiraɓe tedduɓe, yo wano wayannode moƴƴo. Musidɓe tedduɓe, mbiɗen ko ndungu uri. so wiyama ndungu uri, hewɓe ma hakkillaji mumen ndog e remru. nde wannoon so tawi toɓo toɓi, tuggude e ƴiwonde wiyetende samman moƴƴure, ƴiwonde adotonde samma moƴu, leydi ɓuuɓa, hakkillaji kewɗi ɗamino ndungu juumel ala gaño. so tawi ngatamare fi e leydi, remoɓe belto, jawdi welto, hakkillaji ndura e ɓamtare soynade nde tawno ndungu ne soomi ko heewi, gila to yimɓe ha e kulle, jawdi wuro e jawdi ladde kala. bandiraɓe tedduɓe, so tawi hankadi
sanga kaka heedi so yeehi ha betawe kaaƴe ɗe ɗe peŋi nangue hoore tisubaru yoni yonani golal dilla so tawi futuro juulama mayle jaggodira mayle tiɗɗe ɗelñata bobolonde ɗon hakkillaji kewɗi ana dogay ndungu jumel ala gaño mbiɗen so tawi kaaƴe peŋi betawe gollal dilli nangue hoore mayle ɗelñiti hakkude futuro e geeƴe sikki ala ɗamminteɗon ko mbara balle gabil leyli wadde sen mbi ndungu uuri wonko jiɗɗen haalde bandiraɓe tedduɓe heewi e nder kunuɗe gendi yankoɓe ɓe leñol ngol waɗi goƴa ɓe leyɗele ɗe mbaɗi goƴa ɓe yonta ka waɗi goƴa serata eɗen eero jaale nayi toŋtoje leñol ha yottina fandare mum ɗen jaale ana jeeya hen alɗuɓe men ana jeeya e jaale ɗe anduɓe men ana jeeya e jaale ɗe lamɓe men ene jeeya e jaale ɗe hatanteɓe men ko katantagal noon tekki rondi sabu galo so ala katantagal naftata hoore mum wuro mum leydi mum saka goɗɗo laamɗo so ala katantagal wonko wawata waɗande ɓesgu mum gando so ala katantagal wonko wawata janginde rendo mum ndeke ko lamɓe men anduɓe men alɗuɓe men tawa goto hen fo ne tekki katantagal ngam rondade fodde Alhajji Daɓɓo Njaay noon waɗi fodde kanko ne sikki ala o soodi ñalande musidɓe tedduɓe en gona aroɓe tan jaarde aroɓe jaarde fatɓe juurgal jaarde fada juurgal noon bonani ko gollal kono enen kam ɗum umminani en en gona askinoɓe kaari jibini kaari ɗum bonani kono geno hokkani en hedde e ngunɗon walla ngal ɗon gollal kono musidɓe tedduɓe so tawi geno feccani en jeeyede e daraniɓe rendo daraniɓe leñol so tawi a yi ko mettuma aɗa haala goƴa ma wadde sa yi ko welma aɗa foti feññinde weltare ma haadi noon hande kiroɗen ko Wudduru en calmini Aissata Malaw Sy e dendagal bandiraɓe Wudduru naɓe musibbam tedduɓe en garani haalde dartol Alhajji Daɓɓo Njaay wasatama en garoy hen fodde seeɗa ganduɗen walla ko nanɗen kono wona e nde yewtere en garani haalde Wudduru e wertago mum en garani haalde cimtol jangde Alhajji Njaay ɗo rewi ha yettiɗo yarata hande ɗo kono kaaleten koko hesɗi ko ganduɗa ko yiyato memoto gila ganduɗa ko ɓamɗen heɗade e ummande on ɗon gorko en paami ko paamnoɗo gandal ganduɗo ɓamtare pinal ena soomi e nder rendo kono ko ma sagataɓe mum daro comta en paami e nder cimtiɗi keɗiɗen gila nde o wonno natiyanke ha o yetti studio 2000 ha o yetti hande ko ɓuri hestude joni joni ko fawde hayre
galle teddungal, galle pinal, galle jokkere enɗam, galle fayidagal, ciftorgol gellayi aali faal. Wadde noon ko heewi nan ɗo lombi. Musibbam tedduɓe, eɗen gandi ko ma gabbe pawdirande muudo heɓe, ko abbere tawtata wonde renta wona hello walla wona womre, yaha ha wona ñuulla, yaha ha wona tugulla, yaha ha wona nifga, yaha ha wona hamdad, ha wona nifgaji tati, ha wona muudo, yaha ha wona mata. Ko ma gabbe pawdira nde muudo dañe. Te musibbam tedduɓe, ko darantoɗen ɓamtare nde ko mamo woni kala waɗa fodde mum. Nden ɗon fodde noon ko ma neɗɗo salo ɓureede. Neɗɗo ko ma o salo ɓureede. Sen ƴeewi hande yimɓe heewɓe ene ngoyto, eɗen ɗawa e kaalirɗe, eɗen ɗawa e ayewoji, eɗen ɗawa e wone geɗe. Woni hen jaha ha jogo sewam yeesagu wiide mataw komin yawaɓe walla komin ɓuraɓe. Kono noon goram men nanino Demba Hamme Sileyi ene haala, goram aade yaha konngol heddo, omo haala o wi ulluɗi ɗiɗi, nduɗo yani e wero liɗɗi, nduɗo yani e dolinge bane jaggi ɗum, yandu e dolinge ndu noddi nduya, ndu wi aduna boni, o wi ko woni, o wi mi yani ga e dolinge bane nana jowmi bangeji fof, o wi ala ko aduna ma boni, min miɗoni ga e wero liɗɗi. Ndeke noon fofof wawa bondude, no fofof weeɓani moƴirde. Kono beele paamen yonta men, beele paamen gurdam men, beele paamen kala men, ko mbiyeten wonde alɗuɓe ɓe garani ko goto fof ne jogii ko foti wadde. Ko mbiyeten laamɓe men garani ko goto fof wonɗo laami wonko foti wadde. Ko mbiyeten anduɓe men garani ko goto fof wonko andi wonko foti wadde. Wadde ɗo so tawi katantagal ngal waɗama tekkere, mo woni fof rondima fodde mum, so renti wonata hunde. Leñol fulɓe hande yonani tan e dugde, yonani tan e ngadde peɗeli, yonani tan e saɓɓitade, ala darde men, ɓamtare men lamdi ko golle. Ɗen golle noon en padata ɗum e hay neɗɗo goto so wona e nder leñol ngol, nde tawno so dene mbaɗama e jeyge nde kala waya hoore mum. En paami fulɓe wonde moɓolde wotere bange mumen tawa natetake, ɗum addanta en ɓamtare, addanta en kisam. Hayɗo e nder ngendi Farais, foyeji baɗanoɗi, galleji kambiyata immobile baɗanoɗi, hoɓɓe ndendine hen hakke temedde, ɓe pusɗum, ɓe cari, nde wannoon so tawi ko hoɓɓe meɓe goni ɗo gotel janggo e jaam, so tawi bonande ari ɗum musat. Kono so tawi sarama woniɗa ko ɗum ɓuri wonde kisal, ɓuri wonde ndenka, ɓuri wonde ɗaminare moƴƴere. Wadde bandiraɓe tedduɓe, so tawi neɗɗo daranima gollade, ha neɗɗo leñol gongol yeeɓima e golle maɗa ɗe, o yiɗi kanko hoore makko gollade ɗon wurde hen, neɗɗo to fawi gurdam mum teddinat ɗum. Sa darima aɗa golla, a wonani jowitiɗo, a teddinti. Ala ko haali noon nde gonɗa gollinowo. Wadde ɓamtare men ko alay sago jaaden e leƴƴi ɗi kodduɗen. En calmidi on Ceerno Ahmad Tidiane Ceerno Ba Khalifa Bambilor, nde wannoon jamma e ñalawma koye ngal jaɓɓal dari. Ndentinen leƴƴi ɗi kollen ko en enɗam gootam, tawa en jennodirani, en gañodirani, en joñodirani.
wadde ɗo sa ƴeewi hande Alhajji Daɓɓo Njaay e nder hande 2STV ha e golle makko goɗɗe e goɗɗe ko wuuri ɗo tawi wona fulɓe ene heewi wadde so woodi biɗo janngo ɗum ɗo yo bonde wona fulɓe tan daroto wiide ala wadde kala ko neɗɗo jogi yo food bandu men o fooɗa hoddiɓe makko o jaɓa rendede fulɓe mbi mo dañi renda yo Allah hebbin ha heewa holko saabi ɗum ɗo ko koyɗannoɗen duuɓi jinoɗen boom ko wadde hen witto woda ko winda e makko yanta e windunoɓe taw koye ɗemgal Pulaar o faama kanko Alhajji Daɓɓo Njaay leñol ngol tinanimo ko o woni e dow mum ko neɗɗo so wiyama ko gongirante o hokkama gueɗal neɗɗo so wiyama ko cuusɗo o hokkama gueɗal neɗɗo so wiyama ko jiɗɗo darade ganjom ɓurede o rokkama gueɗal neɗɗo so wiyama ko ittowo teddule e hakkude mum e golludi mum o hokkama gueɗal nde wannoon ɗeɗo gueɗe so tawi kawri e neɗɗo tan ko ɗum hunde min kaalowo ɗo Ibraahiima Umar KAN katan Leñol mo Aañam Yeroyaaɓe mi meeɗani yiide Alhajji Njaay so wona e ayaw kanko fo e wawde wayrude ayaw ndeke en gandi min kam jiiɗame makko kewani juuɗe amen meeɗani lombodirde so wona noon nde garmi Wudduru mi namnima galle mabɓe kollami galle makko galle jinnaɓe makko galle iwdi makko kollami enɗam makko beltorimi ɗum nde tawno dariɗo ne golla kala mo wona gañam tumu ene foti rendude muɗum weltare nde ɗeɗo golle tiɗɗe ɗe o ummini gila gendi Sénégal laamorgo muɗum Dakaru ha wuro bammakko Wudduru bandiraɓe tedduɓe ɗum ko gollal ɗum ko ñalande ɗum ɗo ko ñalande haɗani e wuro makko tan e nder balɗe daɓɓe ummande wonde mawde yaade ha toon to Aram ene itta teddungal tottude gella e alifal ɗum ɗo ko gueɗal naalankoɓe men ɓe seeremɓe men ɓe waliyaɓe men ɓe yontaɓe men ɓe jambareɓe men ɓe so tawi en gurnani en mawninani en kollirani ɓesguji men holkoɓe golli ko siki ala en mbaɗani fodde saka noon e jamanu hande mo gurɗeno ko jamanu kaɓirɗe kese kala joni konngol yettoyoɗo ɓuuri woɗɗude golla gollal joni nane to ɓuuri woɗɗude ɗum waɗi awluɓe men ne mbiya woɗɗude wolde haɗata ɗum nanede Alhajji Njaay min jii golle ma min nani golle ma min beltima e darde ma holko waɗi guinnirɗen yewtere nde ndungu uri so Alhajji Daɓɓo Njaay hande ruttima Wudduru darima toon waɗi golle joɗɗe eɓɓi eɓɓoje baɗɗe fayida arti yeehi hande Aram fof ko Fuuta gollima toon ɗeɗo golle yeehi ha yaadi e woɓɓe ɓe gona fulɓe e leƴƴi goɗɗi hande kala nannoɗo toon weltima e Fuuta yiɗi wonde Fuutanke wonɓe gandano toon mbawi nande toon mbawi yiide toon mbawi weltade toon kadi wawi wonde enɗam somi jaggima mi mawninima mi teddinima mi addima e nder enɗamam annene janggo ma addame nder enɗam ma natodiral enɗameje leyɗele men ɗe ko ɗum woni ɓamtare men wona goto foof joñade ne haɓa e heddiɓe wadde bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗo ko hunde mawde sanne ma en mbaɗoy hen jewte ɓurɗe labtude mbiɗen hande tan mbaɗen hen yewtere tan mennel inniren ɗum ndungu uri ndungu ngu ko ɓamtare pulagu ndungu ngu ko ɓamtare Fuuta ndungu ngu ko gueɗe hande coynetenoɗe mbatta feeñje e nder Fuuta tawa ɗannanaka wawi addude ɗum noon koko mbiɗen ko alɗuɓe men anduɓe men laamɓe men e hatanteɓe men wadde ɗo ñallal hande ngal eɗen jogui anduɓe nana golla gueɗe jaarama ɓe jaarama
yanti e golle mamiraɓe jawtuɓe ñallal hande ngal eɗen jogui lamɓe nana golla saabu hande ko wayno mawɗo leydi Sénégal Macky Sall darde nde darinde e golle ɗe gollata ɗe sikki ala ɗum ɗo ko puɗɗari moƴƴiri ete janggo e jaam ala ko gasata so tawi laamu ngu joofoyi garɗo foof ma taw ɗon ko welata jokkude ko jogori jagde ko so tawi fasi urat wadde ndungu uri sen jii hande kanko Alhajji Njaay golle ɗe o ummini ɗo e nder Fuuta jiida e ko golli e nokkuji to wuri Dakaru sikki ala ɗum ɗo ko fartanŋeji mawɗi wadde so tawi ɗum ɗo wattama dañede e nder men e nder gure men e nder leydi men e nder yonta meɗen mbiyeten ko ndungu uri sen jii hande ko wayno Farba Samba Ngom maire mo Aañam golle ɗe gollata toon hande e Aañam golle tiiɗe kaaleteɗe ɗe en jii hande woɓɓe hay sinno en ganda ɗumen ɗe nanaten ko wayno Ɗahiru Sarr en ko wayno hande e wiyeteɓe Haruna Moussa Dia en e woɓɓe wiyeteɓe ko alɗuɓe ene mbaɗa gueɗe tiiɗɗe e nder Fuuta wadde ndungu uri sen jii hande ɗanniyankoɓe yaaɓe ha ladde woodi ko paami ƴettiti ganduɗa eɓɓoje ngarɗude naati e nder Fuuta ene golla ko wayi hande no Abbas Malal Abbas en Alassane Hammadi Camara en Sewa Camara Dialal Ngendi e woɓɓe Dembil Salen sikki ala mbiyeten ko ndungu uri wadde bandiraɓe tedduɓe heddi ko yo jaam jokko heddi ko yimɓe yo ñembodir goto fof ko wawi ko yo wat goto fof teɗano ko wawa ko mbawen rentinde doole men jiɗodiren mbasen habde e koye men mbasen habde e leƴƴi hoddiɓe men mbasen wonde haaloɓe haala kewka tawa golle kewani jiɗodiren ballodiren gummiɗo dari ne yiɗi wadde e golle muɗum ko wawi ko tongtenmo e bangeji ɗi mbawɗen jaadene makko sen donki ha en donki hoto donken kam yiɗandemo e yiddemo ko waɗata ko e duwanademo haadi kalaten ko 2STV e Alhajji Daɓɓo Njaay en calmini miñi men Hamme Amadou Ly en calmini miñi men Saydou Ba en calmini dendagal golloɓe toon foti ko fulɓe e gollodiɓe mabɓe ɓe gona fulɓe yo geno rendidin en reena yo geno hokku en ɓamtare yo geno hokku en fartanŋeji e jambareɓe waɗɓe hande kaalirɗe ko wayno nder e Fuuta won Abdoul Karim Salen e woɗɓe en jetti goto fof eɗo dariɗo ɗum noon haadi golle baɗe dani hande daranama e inde haalirde Aañam ɓamti pulagu Aañam Yeroyaaɓe e inde min Ibraahiima Umar KAN Katante Leñol mo Aañam Yeroyaaɓe amin jetta dariɓe ɓe amin mbiya ndungu uri ndungu koye uri ndungu jaam uri ɓamtare men uri wadde goto kala yo daro waɗa hen ko wawi ko kaaleten ko moƴƴi ko golleten ko moƴƴi ko jiɗodirten e koye men yo won haaju men goppen kareeli goppen dukoji goppen jennodiral goppen nadde e gueɗe ɗe ganduɗa tawa ala gartam neɗɗo so tawi wonko waɗi yo wot ko yo so wonko ha waɗi yo haale so wonko golli moƴƴi yo yette so woodi jumre waɗi yo yewtide e mbaadi ɓurde garɗude tawi wona gaybodiral wona hare wona gañodiral wona beñodiral sikki ala so fulɓe gurdi hono ni ma wot ko daña ha he wona fulɓe tan kono mataw limore fuɗɗorto ko gow saɗa haala ɓamtare leƴƴi puɗɗortoɗa ko leñol ma ɗum noon Alhajji Daɓɓo Njaay min calminima min juurimama minne kadi komi almudo ceerno Mamadou Samba Diop murtuɗo on noon ko joobo min nani wiyama Njaayo sa haali ɗum sa haalani suddiɓe ɓeeta no weltotako ɗum noon min calmini Sokna Mariame Ndiaye min beltidima e mon onon kala Aissata Malaw Sy ɗum noon teddungal ma hande ko Wudduru Lewe Njaaɓe yo gen hokku en walde jaam